Kuuɗe Lilaaɓe suura 8 aya 2:9 yaaki 4. Filibus e dogarijo Itiyofiya. Sey goɗɗo malaa'ikaajo Joomiraawo wi'i Filibus, umma dillir fombina, tokka ɗatal iwoyngal Urshalima yaaki Gaaja, ɗatal laddewal. Sey Filibus ummi dilli, e mo dow laawol o hawri e goɗɗo neɗɗo leydi Itiyofiya tappaaɗo. Neɗɗo on e woodi laamu mawɗum nder laamorde laamiiɗo debbo bi'eteeɗo Kandis. Kanko woni desowo ceede laamiiɗo on. O yahuno Urshalima ngam mawninki Joomiraawo. E mo hoota, e mo jooɗii nder keeke pucci, e mo janga deftere annabi Icaya. Ruuhu Allah wi'i Filibus, yahu ɓaddoɗaa haade keeke pucci ɗum. Sey Filibus doggi yahi to maako, nani e mo janga deftere annabi Icaya. Filibus ƴamimo, wi'i, a faama ko njangata boo? Neɗɗo on wi'imo, noye paamiraymi nde walaa paamtinayɗoyam? O tori Filibus natta jooɗodo e maako. Raa aayaaje ɗe o jangata nder deftere nden, o fooɗaama bo mbaala kirisoyteenga. No ɓii mbaala de'itirta to jungo taƴowo leeɓe maaga, non o de'itiri. Ɓe cemtinimo, ɓe ngaɗanaayimo kiita goonga. Moye waawata hokkuki habaru ɓiɓɓe maako? Ngam yonki maako ittaama daga nder duuniyaaru. Itiyofiyankeejo on wi'i Filibus, wi'am, dow moye annabiijo o meti haala ka'a? Dow hoore maako ko dow goɗɗo? Sey Filibus fuɗɗi metankimo dow aayaaje ɗen, e waajinanamo habaru belɗum dow Yeesu. E ɓe nder yaadu, ɓe njotti to ndiyam woni. Sey neɗɗo on wi'i, raa ndiyam, ko haɗata ɗum waɗanayam baptisma? Filibus wi'imo, taa hoolake Yeesu e ɓernde go'o, walaa ko haɗata ɗum waɗanma baptisma. Sey neɗɗo on wi'i, mi jaɓi Yeesu Almasiihu o ɓii Allah. O waɗi ɗum darni keeke pucci ɗum, ɓe fuu ɗiɗo ɓe njippi, ɓe natti nder ndiyam ɗam. Filibus waɗanimo baptisma. Nde ɓe mburti ndiyam ɗam, sey Ruuhu Joomiraawo hocci Filibus. Neɗɗo on fuɗɗitaa yi'ukimo, o nyamri yeeso e yaadu, e mo nana belɗum. Amma Filibus yi'i hoore muɗum e gariiri Ajotus. Dow laawol, o waɗi ka waajinki habaru belɗum e koo ndiye gariiri, haa o yotti Kaysariya. Nder aayaaje ɗe njanguɗen ɗo'o, en nani aaya 2:9 wi'i, sey goɗɗo malaa'ikaajo Joomiraawo wi'i Filibus, umma dillira fombina, tokka ɗatal iwoyngal Urshalima yaaki Gaaja, ɗatal laddewal. Allah Joomiraawo e woodi kuugal ngal Filibus huwantamo. Ngam non o liloyi malaa'ikaajo maako to Filibus, wi'imo ko o yiɗi o waɗa. Bandiraaɓe am, ko waɗi Allah Joomiraawo alaayi malaa'ika'en muɗum waajinana ɓii Aadama habaru belɗum, amma o ali kuugal ngal to ɓii Aadama? Malaa'ika'en kullum e ɓe ngondi e Allah, e ɓe ngaɗa bo ko Allah yiɗi. Ɓe meeɗaayi waɗanki Allah hakke. Ngam non ɓe annda ɗume woni hakke. Amma enen ɓiɓɓe Aadama, en ngaɗani Allah hakke, en andi ɗume woni hakke, en bo andi mbarjaari hakke, mayde e halkere nder kiita Allah. Ngam non fuu ɓii Aadama heɓuɗo kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah garayka nyalnde jaango, e andi iri belɗum ɗum nanata. Nden bo o waaway o hokka bandiiko ɓii Aadama habaru moƴƴere Allah nde kisndam diga hakke, e kiita maako garayka nyalnde darngal. Ngam non Allah Joomiraawo alani enen ɓii Aadama nga'al kuugal ngal waajinki habaru belɗum. Aaya 2:9 sey Filibus ummi dilli. Ɗo e holla en Filibus o kuloo Allah. Filibus o neɗɗo gaɗoo ko Allah wi'i. Ngam nde malaa'ikaajo Joomiraawo metanimo, ɗon e ɗon Filibus wonnaayi carel, o waɗi non no malaa'ikaajo Joomiraawo wi'imo. Ɗon e ɗon o ummi, o nangi laawol. Filibus e nder yaadu, sey o hawri e goɗɗo neɗɗo Itopiya.
o'o neɗɗo bo o yahuno Urushalima ngam mawninki Allah. En nani Itopiyankejo o'o bo kanko woni desowo ceede laamiiɗo debbo bi'eteeɗo Kandis. ɗum e holla en o neɗɗo mawɗo nder laamorde debbo on. En nani bo neɗɗo on o tappaaɗo, ngam e ɗum ton jamanu e ɗum tappa worɓe, musamman ma kuwooɓe to laamorde. Aya 2:8 emo hoota, emo jooɗi nder keke pucci, emo janga deftere annabi Icaya. E ɗum ton jamanu mota wala bo piiroje. Talaka en e koyɗe ngaɗirta yaadu. Goodanɗo haali bo waɗɗo mbabba. ɓe ceede ko diskuɓe e ɗum ton jamanu bo pucci njahirta ko jeeloɗi. Ngam non ɗo e holla en o'o Itopiyankejo o neɗɗo diskuɗo, ngam en nani keke pucci o yahirta. En nani emo nder keke pucci maako emo janga deftere annabi Icaya. Aya 2:9 yaaki 30. Ruhu Allah wi'i Filibus, yahu ɓadoɗa keke pucci ɗum. Sey Filibus doggi yahi to maako, nani emo janga deftere annabi Icaya. Filibus ƴamimo wi'i, a faama ko jangata bo? Nde Filibus hawri e neɗɗo o'o, Ruhu Allah Joomiraawo umri Filibus ɓado neɗɗo on ngam o nana ko o jangata. Ɗon e ɗon bo sey Filibus doggi ɓadi Itopiyankejo on, sey o nanimo emo janga goɗɗe ayaje daga nder deftere annabi Icaya ko annabi Shayubu. Sey Filibus ƴamimo, a faama ko jangata bo? Aya 31 neɗɗo on wi'i Filibus, noye paamiraymi nde wala paamtinayɗoyam? Lallay se ko wala ɗum e tabbitinana en ko waɗi Allah Joomiraawo tuurayi Filibus wonɗon. Ngam Allah Joomiraawo e andi no Itopiyankejo o'o yiɗi anda laawol Allah, amma wala goɗɗo paamtinayɗo mo laawol Allah. Ngam non Allah Joomiraawo liloy Filibus ngam faamtina mo. Raa ayaje ɗe neɗɗo on jangata nder deftere nden, o fooɗaama bo mbaala kirsoytenga. No ɓii mbaala de'itirta to jungo taƴo leeɓe maaga, non o de'itiri. Ɓe cemtinimo, ɓe ngaɗanayimo kiita goonga. Moye waawata hokkuki habaru ɓiɓɓe maako? Ngam yonki maako ittaama daga nder duuniyaaru. Ɗe e ngoni ayaje ɗe neɗɗo on jangata daga nder deftere annabi Icaya. To en jangi deftere annabi Icaya suura 53 aya bo 2 yaaki 3, en nanay ɗe ayaje. Aya 34 Itofiyankejo on wi'i Filibus, wi'am dow moye annabijo o meti haala ka'a, dow hoore maako ko dow goɗɗo? Lallay se ko wala Itopiyankejo o e yiɗi faama ko jangata. Emo yiɗi o faama ayaje ɗe dow moye metata, dow annabijo binduɗo ayaje ɗen ko bo annabijo on e meta dow goɗɗo feere? Ngam non o ƴami Filibus famtinamo. Aya 35 sey Filibus fuɗɗi metankimo dow ayaje ɗen e waajinanamo habaru belɗum dow Yeesu. Ɗo Filibus e famtina Itopiyankejo on annabi Icaya binduɗo ayaje ɗe o jangata naa dow hoore muɗum meti, amma o metu dow annabi Isa, waato annabaaku dow ko heɓata annabi Isa to wari duuniyaaru. En nani ayaje ɗen mbi'i o fooɗaama bo mbaala kirsoytenga, nden bo non no ɓii mbaala de'itirta to jungo taƴo leeɓe maanga, non o de'itiri. Ma'ana carel ngel ɗum wari warki annabi Isa dow gaafangal, ɗum dillidi e annabi Isa yaasi gariiri, bo non no mbaala kirsetenga de'itirta, non annabi Isa de'itiri, o metaayi. Ɓe cemtinimo, ɓe ngaɗanayimo kiita goonga. Lallay se ko wala
kiita ka ɗum waɗani annabi Iisaa ɗum taƴaayi ka dow goonga. To en jangi nder Linjiila en nanay carel ngel Yahudanko'en ngulloyi annabi Iisaa to Bilaatus laamiiɗo. Bilaatus laamiiɗo wi'iɓe, mi tawraayi annabi Iisaa goɗɗum kalluɗum. Ammaa Yahudanko'en naaci sey nde ɓe mbari annabi Iisaa dow gaafangal. Annabi Iisaa bo maayu dow gaafangal naa ngam leyfi muɗum ko goɗɗum kalluɗum ɗum o waɗi, ammaa o maayu e mbattudi enen ɓii Aadama ɓe hakke. Waato o maayu ngam histuki ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde darngal. Nde Filibus faamtini Itoopiyankeejo on ɗu'um, o jaɓi o hooli annabi Iisaa warti kisnoomo diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde darngal. En nani e ɓe nder yaadu, sey ɓe njotti to ndiyam woni. Sey neɗɗo on wi'i Filibus, raa ndiyam, ko haɗata ɗum waɗanayam baptisma? Sey Filibus wi'imo, taa hoolake Yeesu e ɓernde go'o, walaa ko haɗata ɗum waɗanma baptisma. Sey neɗɗo on waɗi ɗum darni keke pucci ɗum, ɓe jippodi e Filibus, ɓe natti nder ndiyam ɗam. Filibus bo waɗanimo baptisma. Aya 34 wi'i, nde ɓe mburti ndiyam ɗam, sey Ruuhu Joomiraawo hocci Filibus. Neɗɗo on fuɗɗitaa yi'uki mo, o nyamri yeeso e yaadu, e mo nana belɗum. Gaɗa Filibus timmini kuugal ngal Allah lilimo o huwa, sey Allah Joomiraawo hocci mo. Neɗɗo on fuɗɗitaa yi'uki Filibus, sey o natti keke pucci maako, o nyamri yeeso e yaadu, e mo nana belɗum nder ɓernde maako naa seɗɗa, ngam o heɓi moƴƴere Allah. Waato o heɓi kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde jaango, barka hoolaaki annabi Iisaa. Ngam non ɓernde maako e heewi seyo e welwelo. Aya 40. Ammaa Filibus yi'i hoore muɗum e gariiri Ajotus. Dow laawol o waɗi ka waajinki habaru belɗum e koo ndiye gariiri, haa o yotti Kaysaariya. Allah nder bawɗe muɗum nde hocci Filibus, sey o resoyimo nder wondi gariiri bi'eteendi Ajotus. Diga ɗon bo Filibus nyamri yeeso e waajinki habaru belɗum e koo ndiye gariiri ndi o yaali fuu, haa o yotti gariiri Kaysaariya. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe annabi Iisaa, ko haani ekkitooɗen diga ngikku Filibus? En nanii ɗo'o Filibus jaɓii waɗi ko Allah wi'i ɗum waɗa. Filibus daraaki e suɓa to haani huwa, ammaa o hokki ɓernde maako to Allah Joomiraawo yaarimo fuu o huwanay ɗum. Diga ɗon bo en nani kuugal Allah Joomiraawo nyamri yeeso. Ko enen hande en gaɗa ko Allah wi'ata en gaɗen bo Filibus? Ko hande an a suɓa to kuwata? Ko a yaha fuu to Allah Joomiraawo lilima ngam kuwana ɗum? Sey ekkitoɗen waɗuki ko Allah yiɗi diga ngikku Filibus. Bandiraawo am an nanoowo, ko haani ekkitoɗa diga Itoopiyankeejo o'o? En nani Itoopiyankeejo o'o emo tiiɗi dow diina maako, emo bo janga wolde Allah ngam o faama laawol Allah, ammaa o walaa moodibbo faamtinayɗo mo. Ɗum waɗoto amma a janga defte feere-feere ngam faamuki laawol Allah, ammaa a faamaayi. Ngam non sey paamaaɗo o wiiki ko nanta hande Allah Joomiraawo e famtinma laawol muɗum ngol keɓirta kisndam diga hakke maɗa e kiita maako gareeka nyalnde darngal. Sey njaɓa kooloɗa bo nonno Itoopiyankeejo o waɗi, sey ko wala a heɓay kisndam diga hakke maɗa e kiita Allah gareeka nyalnde jaango, abo heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. A faami ɗum bandiraawo am? Emi do'o Allah hokkuma faamu ɗum. Amin.